hande haala te ko haala passi fi humanitaire ɗum yardete ataye leydi ni le pauvre et la zorko leyko ko pelci waɗi jaɓɓe haalis woɓɓe mi jaɓani warɓe jinnaɓe mumen fof ko ñaawe laamu wi ko wawa wadde justice par ce que warɓe ɓe ko kañumen jooɗi dow jesuji justice kono ne paari yaltinde haalis yimɓe neɗɗe haala kano muɓe mum hande noon eɗen ɗo e nder galle Allah e galle men e addi men ɗo ko wadde conférence de presse ko faate 28 novembre ko faate jagge ɗo eɗen jogui ɗo noon hoɓɓe walla mbiyen ni hoɗɓe hono honorable député Haali Mamadou Diallo nan ɗo e jeeya e ono yuɓɓi conférence o eɗe jeeya ɗo hono honorable député Birama Daoud Abeid nan ɗo en jeeya téléphone sur vibreur s'il vous plaît e mawɓe yuɓɓinoɓe noon haaloɓe caɗele ɓe ko hono mawɗo men Demba Sall ene wonde e men docteur Ba ene jeeya e hoɓɓe men wonɓe ɗo ko secrétaire général AJDMR hono Guindo Cheikh Guindo nan ɗo ene jeeya e yuɓɓinoɓe arde wallide men ene jeeya e wonɓe ɗo hono neni men Li Farmata Li on ko défend veuve kanko ne omo jeeya e arde ɗo wallide men e jiida e denndangal wonɓe ɗo e invité en mbawa andide ɓe kamɓe fof hono hadaraɓe en Hammed Lamine en ko yimɓe darinoɓe ɓen kadi nanno e wayante Moussa Thiamen e Hammed en e bandiraɓe fof ɗe mbiye bisimilla mbawen hettude mbawen yifede téléphone ngaji pour mbawen hettude keɗeɗen koɓe kaala alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam o jaami kisal woni muɗum fof en ndu wonima jinnaɓe meɗen en calmini dendagal bandiraɓe nder leydi e caggal leydi ɗum noon hannde ko mbiɗen ni ko le 14 janvier 2026 ngam yidde addu ɗo gandanɗa hoorema e rendude e bandiraɓe hono caɗele guuranoɗe ha tengti ko wiyete 28 novembre hade ɗum noon eɗen kadi ha joni ɓeyde jettor e dendagal bandiraɓe darinoɓe guilay tan ɗo mbiyeten les activistes yimɓe faabo hakkande société civile ɓeɗo yimɓe wiyete parti politique e yimɓe diniyankoɓe woni imamuji meɗen sernaɓe meɗen e wonɓe TikTok Facebook e to mbawi wonde e wonnirde foof e hono commission de crise les avocats bandiraɓe foof jarama kala ko neɗɗo o juumata ene wawi perguide ɗon kono dendagal bandiraɓe foof jarama les veuves les orphelins hande noon addi en ɗo ko pour yewtude caɗele guuranoɗe gandanɗa hoorema ngam oɗo 28 novembre mo janoɗen yidde fettoyde malla yidde gandanɗa hoorema yaade ko wiyete waɗoyde enen koye meɗen hollude sunare meɗen e 28 novembre nde wonno 28 novembre enen wona eɗen gañi ɗum ko 28 novembre gandanɓe ɓiɓɓe Mauritanie kala kono noon caggal nde ɓeɗo sagataɓe wiyeteɓe 28 soldats mbara jamma gandanɗa hoorema 27 fini woni 28 en yiiɗi gandanɗa hoorema fetede de l'indépendance mbiɗen ɗum ɗon oɗon fête ene en jadata hen nde wonno o wontini en ƴiƴam ko ɗum addani en noon chaque 28 mbiɗen so tawi laamu ngu ñawdani ɗum nde ɗo ñawande ha tengti ko wi ko français heewide ko wadde ɗum yimɓe ñaawe ko wiyete justice ɗum ɗo enen en fetata ila yawmiddin so wona ɗum ɗo safrede ko ɗum addani en noon yaade département gandanɗa mo Barakna to wiyete Babaɓe ngam yidde tawde toon bandiraɓe ngam rendude ɗumen sunare hawri noon laamu Mauritanie e sandude muɗum no heewi wadde ngam yimɓe so tawi e joguima caɗele ngam yidde wullitade kono kamɓe e nder gullitugol gandanɗa hoorema ɓiɓɓe rendo ngo so tawi dañi caɗele kamɓe ɓe ñawdirta ɗum gandanɗa hoorema ko nangue fiide e sohde e tampinde e lordude ko ɗum woni gandanɗa hoorema ñawdude mabɓe garden noon ha to wiyete seeno poste mo gendarmerie gandanɗa hoorema ɓe nangui en ewo enen e miñi meɗen docteur Ba woni Seydou Doro Ba ewo ɓe tampini en ɓe nawi en gandanɗa hoorema to wiyete gandanɗa hoorema élègue to camp gendarmerie ne jettiɗen toon wonande ɓe kamɓe enen kadi yimɓe gandanɗa hoore yimɓe dillinde leydi e orko c'est archivement faux wona ɗum ɗon woni enen ko dilliɗi en par ce que leydi ndi so dillini en leydi ndi so tawi dilli enen e koye men eɗen gandi moƴƴata e meɗen enen wona ɗum woni fandare meɗen
ko dendangal ɓiɓɓe murtannaɓe ne mbawata wurdude e dow jam dendangal ɓiɓɓe murtannaɓe ne mbawata gandanɗa rendude gandanɗa hoorema caɗele ngam wawde safrude ɗum kono noon hande laamu Mauritanie so tawi gandanɗa hoorema en goni ngam arde yidde haalde hakkeji meɗen e caɗele meɗen kamɓe no mbimami nanni ñawande mabɓe ko fiide e tampinde ko ɗum ɗon noon addani ɓe nawi en elek colonel o joƴƴinen ngam yidde gandanɗa hoorema namdaɗen holko tagi eɗen tunwina oɗo 28 novembre mbiɗe enen tunwinande 28 novembre 28 novembre no ko sagataɓe nangaɓe waraɓe ɓe ko ɗum waɗi mbiɗen so tawi ñawdaka enen en fettata kamɓe noon ɓe mbi ala enen waddi gonɗen koye dillinde leydi ndi mbimi fotɓe dillinde leydi ɓe kay ɓen nane keddiɗo hande e rende leydi Mauritanie des généraux des colonels des commandants akkisaɓe ene poti ñawede te laamu Mauritanie e hoore muɗum holliti wonde gandanɗa hoorema ɓeɗo ko fotɓe gandanɗa hoorema ñawede malla ko laamu ngu holliti ndeɗo bonnande ene woodi cikkuɗen noon so tawi laamu holliti ndeɗo bonnande ene woodi fotani wonde ardude ene waɗi yimɓe ko wiyete corruption ene ɗetta haalisaji ene sara e gandanɗa hoorema e toñaɓe ngam wiide oɗon ɗum ɗo oɗon ko ɗum ɗo woni ko deƴƴinton malla ko ɗum ɗo woni ko foti ñawrede mbiɗen noon wona haalis ñawata foti gandanɗa hoorema ko justice o waɗe so tawi justice waɗama c'est une bonne fois pour tous ko français he wiide ko par ce que enen jiɗɗen ko ɓiɓe murtaɗa ɓe gurda ɓe mbi en noon kadi enen ko mbatten ko ɗum ɗo ko yidde dillinde malla yidde sernude ɓiɓɓe murtannaɓe ɓe gaddoy vidéo jam ɗi mbaɗen ɗen Gambie e ko nandi hen ɓe mbi oɗo banderol ɓe mbanmi hen ɓe wonde gandanɗa hoorema ɗum ɗo ko yidde gandanɗa hoorema dillinde leydi malla yidde sernude ɓiɓɓe leydi mbiɗen min gañani hay leñol gotol par ce que ɓiɓɓe murtannaɓe kañumen jiidi yumma e baba kono noon caɗele ɗe hande ko laamu ngu yiɗi sernude gandanɗa hoorema ɓiɓɓe murtannaɓe par ce que kamɓe ɓe mbaɗirta ɗum ko haaɓe jooɗo par ce que mintireɓe jooɗi e leydi ndi kañumen e sago mumen tan ko jooɗade wasde ummade wonno eɓe gandi musibaji baɗɗi ɗi ko kamɓe mbaɗi kono noon ɓiɓɓe murtannaɓe ene ponno salade kañumen fof nangodiri juuɗe oɗo cafato boɗeje cafato ɓaleje e jolfo e sarkulle renduɓe leydi ɓe fof nangodir juuɗe ngam wiide ɗum ɗo ko yo iw par ce que ɓiɓɓe murtannaɓe so heddima tan kañumen civil en ɓe ene mbawi wurdude kono noon ko laamu ngu waɗirta ɗeɗo peeje e peccorɗe muɗum ngam yidde serdude ɗumen ɗum ɗon noon enen ɓiɓɓe murtannaɓe fof eɗen poti salade ɗum hande ko ɗum ɗo woni caɗele ɗum waɗi ɓe nangi en ɓe e nder gendarmerie o ɓe mbaɗi en ko français wiyata ko torture ngam tampinden ngam yidde hulɓinden par ce que ɓe nangi en kanko colonel no e hoore mum nde ronkani en o wi ko portable meɗen o ko ma mbaɗen feere udditen ɓe ƴeewa gandanɗa hoorema vidéo ji gonɗi hen ɗi mbimi ɗum ɗo ko privé ɓe kolliti kadi gandanɗa holɓe jadata malla halɓe finance oɓe en mbiɗen ɗum ɗo fof ko privé par ce que kamɓe ɓe nangi en gandanɗa hoorema affaire 28 novembre o ko ɗum tan gandanɗa hoorema ɓe poti namdaɗen gueɗel ɗumen ko mbattaten hen adjoint chef gendarmerie goɗɗo toon o o heɓɓiti o wi colonel o ahan leminade ɗum dori show firti ko gandanɗa hoorema maw yi wondi ko mbaw hollam min mettere mala holla min mettere min e docteur ɗum waɗi noon o ɗetti o nanni min e suudu woturu suudu ndu gandanɗa hoorema ko porte en fer e waɗi ko gandanɗa ko gris double gris e carreau gandanɗa hoorema mo haydara werta woni toon ko ɓawɗi e kowoje e bone mayde fof e ɓuuɓol min goni toon gandanɗa hoorema jammo e hoore muɗum aɗa heppa ko wetata Allah e muusiki Allah e tampere sa lelima ɓanduma fof jaɗat ɗum ɗo no idi wadde min fini ha weeti o hokkani min ko ñamete e ko yarate Allah waɗi woni balɗe ɗiɗi min mbimbo jogi haalisam mbimi min tawde ko noon agent ji gonɗi ɗon ndi puggumi bilamal mbimi mbaɗe feere coonde min komin ñaami ɓe mbi ha chef o ara ɗum ɗon ko le gandanɗa hoorema ko le 28 novembre o no o arte men ɗon ko min kaldumi makko gandanɗa ko hedde vers 10 heures subaka o arte men ɗon ko hedde 21 heures e nder oɗo saaha min ñamani haydara min daña nde o arte 21 heures o addani min ko mbuus ene waɗi gandanɗa hoorema paquetel kosam e mburu gandanɗa hoore lakɗam ene mbiyata mburu leɗɗe après o werli ɗon o wi Demba Sall o killa ko mutu jo firti ko ñaam hadema mayde heege hay ɗum no o werli enen noon fulɓe eɗen gandi wonno neɗɗo tottituma ñamde hay sinno ka jogornoɗo ñamde mayde ma ɓuuri ni e ñamde ɗeɗon ñamde mbimomi noon min mboɗo wawi mayde heege kono an ko ma komi datti yidde ni woni o yi ha weeti kadi o arti ɗon o addi hono ko adduno ko min ñamani ça veut dire min goori kam balɗe 4 ha balɗe 5 ko ndiyam jeegomin ɗo ko oɗon e hoore muɗum o ari kanko hoore makko o wi oɗon poti yaade tribunal ewa taw hankadi min tan min presque min jooɗi balɗe 5 e batto jeegomo min ñamani ko jaram tan Allah waɗi noon gandanɗa hoorema
nde min jahatto makko nde omo waɗa PV o haali ko haalano mbimi an noon a yejjiti musiba mo mbaɗɗa o ɗum waɗi noon kanko o sali windude ko waɗi ko mbimi sa salimi windude o noddi kam aɗa mi signé mbi mi signinta ni woni nde nattumi suudu nde wonno min docteur ba ko min serdanoɓe min docteur ba ko min serdanoɓe ngam koɓe mbaɗatamo ko ɓe jiiɗa min mi yiya joni koɓe mbaɗata kam ko ɓe jiiɗa kanko docteur ba o ni woni o muñi heege le jour de min jahande nde min mi anda kanko hoore makko kanko docteur ba o oɗo muñi toon kanko woni ɗo heno oɗo muñi toon omo nden kanko yi en commun o yi en commun nden noɓe mi yejjiti haala noon koɓe ceernoɓe mo ɓe mbaɗi mo monetaji ɓe mbaɗi monetaji ɗo min ko min hooram fuggidama ngal taw mo wullito monetaji nde mi tinano puggumi dama ngal yoɓe ittu monetaji caggal muɗum ɓitti ko le jour de min jahande taw kanko o yi en commun ɓe jolnimi oto ɗum ɗo hedde vers 9h min payi hôpital ɗo min ƴaagi hôpital ɗo kanko nde hen ko ɗon o woni e nder hôpital o senga buttilaji guila wiyanma ganduɗa 10h min jatti ɗon ko 13h ka 2h moye min jatti ɗo hôpital Elege ɗo min payti procureur ni woni procureur namdi min ko namdi min ko wonde ko kalnomi gendarme ko ɗum woni ko kalmi te min e 28 novembre o tant que ñawore waɗani yo yimɓeɓe paam minen min fettatade 28 novembre o wi kam noon o heɓiti wi kam kanko procureur min jinnomi ko accusation ngaji ɗi paweɗa ɗi par ce que hay teniyam mo ɓorto min mbi ko tenue militaire e or ko wona tenue militaire min wiño tan horam tenue ɗi nanɗo jeeyaɗo ganduɗa marché 5e ɗo ni woni joni noon o wi mi jinmi ko ustandema accusation ngaji pawaɗi e ma ɗi pour gandanɗa hoorema mi hoybinanma mbi min ɗum hulɓinani kam min Allah mo wawi cohon kam duuɓi sappo nde wonno min ko mbaɗanmi ko mboɗo anndi gandan koye gonga gonmi heddo noon so tawi on ɓuuri min doole on coki min aha cohe ko jogiɗon laamu e tidde no mbaɗon jogade laamu oɗon kollirjo dolal ngo yo gandu ko laamu Allah ngu tan woni gonga ni woni Allah waɗi o transfert min au niveau du tribunal non au niveau de la prison min jeehi gandanɗa min cokoya toon nde min jetti toon nde kadi ko prison kulɓiniɗo min heewide ni toon prison ale ko prison gandanɗa hoorema biyeteɗo Guantanamo par ce que so nani Guantanamo ko prison kamniɗo par ce que toon ñamde nde waɗaka barke haydara fewan toon wonɓe toon ɓe fof ko ɓittaɓe kala gonɗo toon ko ñaw wari ɗum so maayi tan ko ñaw wari ɗum toon eyyi hay docteur gonɗo toon o ala des médicament firti noon ko bandiraɓe ko kalanmi tan ko reɓɓine haala ko wiide bandiraɓe yon paam Demba Sall kañum ɗo wonno ɗo buujani ummaki ɗon te kon combat o ko continue te minen min mbi ko ɓiɓɓe murtannaɓe yo paam enen ala ko dillinta en ala ko hulɓinta en par ce que eɗen gandi gandanɗa hoɗo laamu ko laamu Allah tan woni gonga te ko neɗɗo ko ene gasa e seconde par ce que sen ƴeewi gandanɗa hoorema mawya yeehi en ƴeewi gandanɗa hoorema mo Hamedou Abdoul Aziz hande nan ɗo sohla gandanɗa hoorema goɗɗo kadi anda ɗo fayi firti noon ko ɓiɓɓe murtannaɓe yo mbat feere cafato o pullo o jolfo o sarkulle o bawɗo wonde fof enen en gañan hay goto mbiɗen ko justice yo won e leydi ndi caɗele gonɗe ɗo e murtanɗe ko yo safre enen ko ɗum woni ko cohluɗen kono noon wona addude haalis gandanɗa hoore ene wiya ganduɗa ene funti yimɓe enen wona ɗum woni ko cohluɗen gandanɗa hoorema ko justice normal yo waɗe nder leydi ndi jaam arte leydi ndi Mauritanie yaara yeeso no leyɗele ɗe fof jaari ni wassalamu aleykum wa rahmatullah. لأن عندنا شوي ملخص نحاول نريزيمي فيه الجلوباليزي ديباسال ودكتور با ونعطي كلام للبريزيدون محمد اللي نقول لكم بألني بما أني من الأوائل اللي جاسوا الشباب شور ألاج ولاني واحد يسبقني زميلي محمد ولي سلمو عند الزيارات ديباسال مدرسة السجن ترك الحقنا متقابل أنا جايله قدام النواب المحترمين بريزيدون بيراميد عبيد والنائب خالد جرو حقنا متقابل بعد فرانشمون وهذا يدل على شيء دل بدل كما صار قالكم على انه يجي المعاش بالسجن روتين شوي صعب وهذا نحن عندنا عنه درايه سجون نقيسوها دائما لين نقول لكم الدكتور با اجبار بالتورتي ردوا لي ديمبا وهو اللي كان يشرح لكم حاله نداروا في مونوتات وقالوا انهم تعبوا هنين شوي وكانوا مفرقينهم هذا ردوا لي كامل نزلنا ليه ديمبا ما شاف دكتور يكون نقر السجن
وهذا مولين واضحين فيهم عدلتو جاندارميري لمستوى البراكنة. خالق بالقاعد جينا هنا قبلوا تليفون ديال مصال هي كانوا فيه في الاك، انت تدخل الاك جاندارم اللي يجيك العيدات العربيه كانوا قاسين معاهم، وهذا هو كانوا يشرحوا لكم. قال لكم ديال مصال باختصار بانهم لا كانوا ماشيين واعدين مخولوا لهم القانون، مخولوا لهم الميثاق العالمي لحقوق الانسان، التظاهر السلمي، متضامنين مع نساء ارامل قط نكتلوا ولادهم وخوتهم وزواجهم على ليبوك، ومانيفيستاسيون باسيفيك كيف ما نعدلوا دائما شهر 28 نوفمبر. نحن معنا اعداء السلطه ديما يقول لكم بان المعركه اللي دايبوا ويتكلموا عنها معركه قانون، ما يلا السلطات تعاملهم بالمعامله اللي عاملتهم، زرقوهم في الحبس، هما ما عدلوا مانيفيستاسيون، ما حضروا هاي السنه، عدلوا قريب من 2 موا، وهذا اعتقال فرانشمون انا اعتبره قانونيا اعتقال تاسفي. يعني اكتفى بهذا ونعطي الكلام وقالوا لهم بان النضال اللي يستمر ولي 28 نوفمبر ليتهم لا يخرجوا، وبانهم ناصرين هذو النساء الى ان تتحقق لهم العداله. ندوروا جيجمون في الملف كما نقولوا كاملين، وهذا هو اللي كان للامور يختاروا يوصلوا لكم بالحسانيه. maintenant عليه نقول كلام لونرابل ديبيتي الرئيس بيرام الداعي، وبعدين نحيلوا الكلمه للديبيتي خالد جلو. والله من الصين كيف يقول دعاية النظام وباقي النظام اللي سبت عنا نقولوا الحل. موريتان ما تقد تصلح، ما فات قضايا الجرائم ضد الإنسانية، جرم الإرث الإنساني سابق ما وصوه موريتان ما تقد تستقى. إذا بقى وحدين يمشوا يقولوا شي زين عند النظام، عن ذي قضية قد خطأ، ويعدلوا مصلحة ويعدلوا التملاس يقير صفا عليه. وين هم ذو الناس كانوا اللي يسووا مشكلة الإرث الإنساني وقالوا عنهم 26 مليار اللي يعطيه القزواني؟ ايه والقزواني تو جماعتك منين؟ سويتوه ولا ما سويتوه؟ هيك تسووا به للناس، تعرف عنه ظلم وتعرف عنه ما قد يتواصل. Bon, je félicite les jeunes, Dr Ba et Dembassane, et tous les gens qui sont debout avec eux. Et je vous dis de les soutenir. Moi, je les soutiens. Tout ira les soutient. Le parti RAC les soutient. Parce qu'ils sont sur la bonne voie, sur la vérité. Nous sommes avec la vérité. Personne ne peut régler le problème du passé humanitaire par la corruption, par le silence. L'omerta ne peut rien régler, la loi du silence ne peut rien régler. C'est la loi des hommes et la loi de Dieu qu'il faut appliquer pour régler ce problème. Donc, Qazouani ne peut pas régler ce problème du pass humanitaire, alors qu'il est en train encore chaque année de renouveler encore le pass humanitaire, à travers la torture des gens, des veuves, des orphelins, et les manifestants qu'il attaque, qu'il emprisonne, qu'il torture. Et dans les prisons, il y a la torture. Docteur Ba et Dembassane ont été torturés comme ma soeur, Balal. Elle a été torturée. Et beaucoup d'autres. On ne peut pas faire passer ça. Si Qazouani voulait régler le pass humanitaire par 27 milliards, il n'a qu'à le régler. Les gens n'ont qu'à bouffer les milliards et ça va finir. Ça ne va pas régler. Il faut régler par la justice. Ils n'ont qu'à dire que nous sommes des Sénégalais ou des Israéliens ou des Chinois. On continuera à poser ce problème. Qazouani ne peut pas dire qu'il va régler le pass humanitaire alors que Maaouia a fait, que Maaouia a commis, alors que lui, il commet un autre pass humanitaire à Kaïdi en 2024. Et il continue à le commettre en emprisonnant ces gens, dont Youssouf Kamara qui est toujours en prison. Voilà, donc il faut que tous les Mauritaniens, vous n'êtes pas seuls. Ceux qui sont pour la justice, les veuves, les orphelins, les Dembassane, les docteurs Ba et les autres, vous n'êtes pas seuls. Tous les gens sont avec vous. Merci. Tous les gens sont avec vous. Voilà, je vous remercie. Je vous remercie. Merci beaucoup. L'honorable député Khalid Diallo.
L'essentiel a été dit. Salam alaikum wa rahmatullah. Si nous sommes là cet après-midi, c'est pour soutenir la conférence organisée par les militants qui ont été victimes de torture, d'arrestation, en l'occurrence Demba Sall et Dr Ba. Nous sommes ici pour leur apporter notre soutien. Les veuves sont venues aussi pour apporter leur soutien parce que Demba Sall et Dr Ba ont été arrêtés encore une fois. Ils n'étaient pas en train de manifester. Ils avaient l'intention de rallier Bababé, participer à la manifestation de deuil pour le 28 novembre. Ils ont été arrêtés avant d'entrer à Bababé, descendus des voitures, mis dans la gendarmerie à Alec et conduits en prison à Alec dans le tort le plus absolu. La seconde chose, je ne vais pas m'attarder là-dessus. Le pouvoir, même s'il décaisse 600 milliards, et ça je le dis à Kazouani, et je le dis à tous ceux qui sont autour du président Kazouani, ils ne peuvent pas régler le problème du passif humanitaire sans les acteurs, les victimes, les opprimés concernés et toute la population mauritanienne, parce que ça c'est une tragédie, une histoire de notre pays, une histoire commune que nous devons tous régler. Nous, on ne pose pas le problème moi je dis même pas passif humanitaire, je parle plutôt du génocide. Ce génocide ne peut pas être réglé tant qu'on ne le pose pas sur la table. On se parle entre tous Mauritaniens. Et encore une fois, le problème du génocide contre les 28 soldats Peuls négro-mauritaniens à Inal ne concerne pas la communauté morte. On ne s'attaque pas à la communauté morte. On s'attaque à un système, à un État qui est entretenu par le président Mohamed Ould Cheikh Kazouani, qui veut à chaque fois régler les problèmes sous la table. Il n'y a pas de sous la table, et il n'y a pas dans la chambre, et il n'y a pas en couple l'électricité. Il faut mettre ça au clair avec tous les Mauritaniens, et on règle ça ensemble de façon définitive en ouvrant le balai, la voie de la justice. Sans la justice, vous ne pouvez rien régler. Je voudrais clôturer mon propos pour dire à Balal, qui est là, qui elle aussi a été arrêtée pendant le 28 novembre dernier. Nous avons retrouvés dans les commissariats, au même titre que tous les autres. De la même manière que les Demba sont restés en prison, il y a eu une mobilisation de tous les Mauritaniens pour pouvoir apporter leur pierre à l'édifice. Mais vous savez, au moment où on dit en Hassaniya, l'Ahmed, la Khanzit, itwala la moula. Pendant le 28 novembre, les gens viennent, ils crient, ils sautent. Mais quand il faut venir parler, on est une minorité qui existe, mais avec une vérité. Et quand on est un groupe avec de la vérité, et à côté d'Allah subhanahu wa ta'ala, on ne sera jamais une minorité effacée. Jamais. Donc, nous vous appelons à vous mobiliser de manière pacifique, comme vous l'avez toujours fait. Nous n'avons jamais jeté de pierre. Nous n'avons jamais insulté quelqu'un. C'est toujours le pouvoir de Kazouani qui revient attaquer les citoyens qui manifestent pacifiquement, qui les met en prison, qui ne les juge pas, qui les torture, qui ne les soigne pas. Et ils sont là, c'est des victimes. Quoi qu'on puisse dire, le régime va partir, la Mauritanie va rester et nous allons continuer à porter le combat pour que la Mauritanie soit un pays de justice, d'équité et d'égalité. Être trop long. Après l'intervention du président et honorable député Biram Dabé, je pense qu'il n'y a rien à ajouter là-dedans. Après aussi l'intervention de l'honorable député Khalid Diallo. Mais ce que je voudrais dire, que nous, à AJDMR, je pense que nous sommes le premier parti ici en Mauritanie à initier le 28 novembre comme un jour de deuil. Je me rappelle, lorsque, durant l'année 2010, nous avions reçu l'invitation. En ce moment, je pense, ce n'est pas la peine de rappeler la personne, je ne m'en souviens pas trop, mais nous avions dit au président de cette période-là, s'il souhaitait inaugurer, fêter 28 novembre, il n'y a pas de problème. Mais il faut d'abord qu'il y ait un droit de justice, de vérité et de réconciliation. Malheureusement, on n'a pas été entendu et les problèmes persistent. Et pour dire à nos camarades Demba Sall et Dr Ba, moi je pense qu'on a été représenté à la prison d'Alec par le député Samba Thioyel, accompagné de notre coordinateur régional Ahmed Tidiane Ba et d'autres. Donc je ne dirai pas plus, ils ont dit ce jour-là ce qu'ils devraient dire. Et je me tiens à ce qu'a dit le président Biram Dabé et l'honorable Khalid Diallo. Merci beaucoup.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti bandiraɓe fof ko weltade tan e tawtere conférence de presse oɗo organisé par les activistes eɗen jogui hen belamma no fewi e arde en kadi jiiɗen wowɓe darodade e men to jaɗen fof gonda e men gabbo en hono président Biram Daoul Abeid e honorable député Khali Diallo kala to jaaɗa aɗa wonde metti sa yeccitima jiyaɓe kala to gonɗa aɗa wonde probléme sa ƴeewiɓe jiyaɓe donc vraiment mboɗo yiiɗi poɓɓo noon ɓe ɗon seeɗa yimɓe dariɓe tigui rigui so hono mabɓe en keewi e nder leydi ndi hay sen keɓani à 100% e haqqeji men ma 99 walla 18% ma en keɓ ɗum e haqqeji men par ce que koɓe daraniɓe leñol ngol ala o ko cabato ala o ko jolfo ala o ko haal pular ala o leƴƴi ɗi fof ɓe darani kala leñol dañgol probléme ma on jiiya ɓe daari toon ɗum noon en jetti Allah en jettiɓe eyi ko yettude Allah tan e 28 novembre o enen kam ken wowɓe yaltude en jalti en dañani wadde ko jinnoɗen ko ɗum tan woni hen mettere men jaltuɗen kono gowɗen yaltirde en meeɗa wadde ko boni en berlota ko hayre en ƴettota ko en kalata ko boni jaltoren tan ko hollirde mettere men gam worɓe men waraɓe ɓe e mawniraɓe men e babiraɓe men e baniraɓe e kawiraɓe men ena mbara ena mbarda amde belaɗe ñalawma 28 novembre 90 wiye noon so 28 novembre ari yo yimɓe belto holno beltorto président garɗo foof wiyana régla taw réglire ko fenade kala ko wona gonga yahata sinno gonga ɗo wonno ɗon de Aziz ari nde régla gasa yaha kono yahani nde wonno ko fenade ruttima ɓaswani no yiiɗi waɗirde ni yahata tan ko waɗani ko foti ko wadde o huccitani e jeyɓe mette ɓe ko gonga kala ɓiɗɗo Mauritannajo woni cabaro mum woni bawɗo wonde foof mo welaka mo ganduɗa ene gilgu ɓernde nayi ɓernde mum ene metta oɗo musiba baɗɗo e nder leydi Mauritanie kono hunde fof no jogui jomum so kaswani huccitani e jomumen joɗode e jomumen haalde e jomumen jaabi ɗum en ko poti jabade mbadde ko foti waddude ko probléme o régla taw réglire koye leeral réglire koye lewlewal wona artan naate suudu gaare haalis yalti keeɓe suudu damal artire fallantere telline da limaneɗa million ngel gotel walla million ngaji ɗiɗi ya deƴƴu ala ɗum réglata oɗo probléme ɗum ɗo réglata oɗo probléme ha aduna gasa minen komin sukaɓe tokosɓe nde worɓe amen mbarande min gasani haydara min mbaɗa yaara hay 17 ans mi timmani mbaɗa 17 ans mi dañani ɗum taw kono ittata gila nden faade oɗo subaka min so wonino ko haalis mi abboye haalis kono haalis nawata kam min gandumi haalis ko liggade mi dañano waram kono haalis mayɗo mi tawroyta mayɗo gacce ɗum noon eɗen ñaagui ɓesgu Mauritanie e onon dariɓe ɓe yo Allah hokku en dañde ko jiilorɗen koye leydi Mauritanie enen jiiloɗon tan ko potal jiiloɗen ko yo leydi ndi foof yimɓe fof yo gon gotum Mauritanie régla oɗo probléme no leyɗele Afrique ɗe fof réglire ɗum ni en jetti Allah noon en jetti Demba Sall docteur Ba caɗele e mette ɗe jiiye prison ngaji ɗi gorko noon ko gorko tan min hooram de nangami nde nangal ngal musani parce que je m'attendais à ça parce que min mbaɗa fatno nanguede depuis 36 ans chaque année aɗa yalta aɗa manifeste aɗa ɗamini nanguede te ko nangami ko mi ala hen nimso mi joganaki ɗum nimso no combat la lutte continue combat o tant que probléme o réglaki enen ken dariɓe tan ha ɗum ɗo mbaɗa haala e o nom des veuves collectif des veuves de Houleye Samba Sall je suis la vice-présidente des veuves. Merci beaucoup Balal. Eyi assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama on ñaga Allah moƴƴere eɗen mbiya kadi oɗo ñalawma woni no sunare kono woni no weltare pour darade ɗo ne haalda caɗele mum ko ardi foof eɗen jetta Allah eɗen jetta jinnaɓe men eɗen jetta waliyaɓe eɗen jetta kadi politicien ji men eɗen jetta kadi yimɓe darniɓe hakke innama aade eɗen jetta kadi hono mawɗo men Demba Sall e miñi men docteur ko jettuɗen Demba Sall jettuɗen Demba Sall ko foof eɗen jetta docteur kono hande oɗo docteur jogui ko 18 ans son jimuti kono ko babirata kono 18 ans jogui d' après ko waɗi prison ko foof e caɗele ɗo waɗi foof ko 18 ans o jogui nde ɗo ɓernde eɗen gandi temps nanggal nde ɓe nangade ɓerɗe men ne celli par ce que eɗen gandi ko waasi wonde walla ko waasi wonde ko muusi ko fof eɗen gandi kam nangaɓe ko worɓe hande aɗa wawi yaltude a faami wona piggal wona caɗele nangaɓe ɓe taw aɗa andi ko yimɓe gandanɗa hoorema febliɗɓe kono min mi meeɗa hulde
mi meeɗa wasde ɗannade mbeɗa andi mi hersata mbeɗa andi mi hulani tigi ɓeeɗo so jeehi changera ideji mumen ko nanguira ko mbeɗa andi ko jambareɓe kulɓi noon ko rewɓe mabɓe so noddi tan ko mi pasat Demba Ka nda haalde mabɓe walla yimiraɓe mabɓe so noddi mi Demba Ka nda haalde mabɓe ko ardi foof génocide kalteɗo 89 ha joni génocide nane leydi génocide nanɗo kamɓe haalɓe ɓe kaali hen saabu neɗɗo a warata babam mbara nenam kefta guesam mbiya yomi ar jalden pijjen taw wona gonga ɗum ko fenade ko ardi foof waraɓe ɓe nanɗo eɗen gandi des femmes vauves ko kamɓe mbarana kono eɗen gandi won waraɓe e village uji men ɓen ɓe meeɗa darade ɗo ɓe mbi justice eɗen kooli kadi hande rewɓe min hesniɓe wonɓe ɗo henne ɓe eɗen kooliɓe eɗen gandi kamɓe foof e manggu mabɓe kamɓe foof e duuɓi mabɓe ɓe jeeyata ngoɗo wargo ɓe jeeyata ƴiƴam kono so ƴiƴam ɗam ɗo yeeyama ɓasuwani haalde e ɓeɗo nandire men yon gandu won suuɗiɓe meeɗa yaltude nanɗon ha joni ma tello e terrain ene waɗi kadi sukaɓe suusɓe dariɓe ene waɗi kadi sukaɓe sembinɓe yoɓe gandu ɓe mbari mawɓe yoɓe gandu ɓe mbari jambareɓe yoɓe gandu kadi jambareɓe wonko salte mumen saabu ɓe mbi kala saaha ene waɗi saaha mum saaha o ko enen ngoɗo rendo ken dariɓe en duttiraki hen caggal saabu Demba Sall en akkisama on nani ko Demba Sall haali kono min hammillamin nde min jeehi signinoyde kayri mabɓe wonde ɓe jalta procureur o haali wi ko ɓe ƴetti ko autoji bisuji yimɓe sénégalais eɓe gaddi ɗumen ene pusanede so yimɓe jiiɗi pusanede payata ko baba wal gonɗoroto eɗen gandi ko fenade ɓaleere kurum fulɓe mbi so mawɗo yiɗi ñamde colel wiyata ko colal ɗum waɗi ɓe takkiɓe nde ɗo fenade minen noon kala rapport yoɓe mbat signature uji ɓe bindi koye arab so yiɗi ɓe binda e chinois so yiɗi ɓe binda e anglais ɓe porsi yimɓe gaare ciññine ɓe punti ɗumen ciññine somin ciññi ɗum hatta min jokkulen emin gandi kala ko woni tribunal uji ko fenoɓe wuyɓe bandiji e waroɓe nanɗo ceŋceŋ ɗum noon mboɗo wiye yo yimɓe ɓe nangodir gona neɗɗo goto yimɓe ɓe kaaɓe daro a tanka ñawore waɗani Mauritanie deeƴani ko yimɓe jiiɗi foof yo nan ko yimɓe jiiɗi foof yo mbi nofla ɗe daroɗon onon des femmes vauves sukaɓe heccuɓe nan caggal mon minen emin caggal mon min mbaɗi hikka komin waɗoɓe mo wuuri somin wuuri on jarama. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, parfait pour tout le monde.